أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين من الآن إلى قيام الساعة. وبعد، إخوتي في الله، سادتي وعزائي، اسمعوا معي إلى ما قاله سيد الأنام محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهو يقول: دعاء المؤمن لأخيه بظهر الغيب مستجاب. وعنه صلى الله عليه وآله وسلم: ليس شيء أسرع إجابة من دعاء غائب. ادعوا لإخوانكم في غزة أيها المؤمنون، ادعوا لغزة وأهلها، ادعوا لفلسطين وأهلها. صدقت يا رسول الله. مصيبة جل بتد بيتن الله سبحانه وتعالى هرئ فويدن هورا سلمنا كمجو برمندو يلتي تدن انغرنا مندن فوندو مو وندن ان ema ko je annabi jon sallallahu alayhi wa alihi wasallam hido ngeli feondo ka wonden do o zamanu do hide wuri e do ngojo mo kala no huli mo kala no denji mo kala no mapi hande na neddo na ko nyama tum mapi ni dum ma ko nyammina be ngure mum ko si dada e kadi haisino hari la ilaha illa allah wanorentirden no woniraden piede mawen sidda men kono hey ko ene wona piede be wona be piede Palestine Gaza be wona be wari rede ni hande do wata goddo sikku ko gere mabbe kambe ni ko gere men enen en fu laysatul maraka marakatu Palestine au marakatu Gaza wa ahlaha fasiba la المعركة معركة دين وعقيدة، معركة المؤمنين، إنما المؤمنون إخوة. كو جري جومدين ببين فوني وتنسيك كو جري فلسطين حقنا ما بإسرائيل كو جري كو جري عقيدة وندو جري إيمانا قال وندو بألا بيريد في كو بأعربو بتون بألا بيريد فيه بي batti tun Israel ko woni be pide ko hondun ko imanagal mabbe ngal na goddum go wallahi ko gere imanagal gere gomdin don ka woni wo ko kanko wona pide sabu si be piyama Musa mo bay be warama Musa mo hibe wela Musa mo hibe don da Musa mo hibe mapi Musa mo hibe radede Musa mo hibe girede Musa mo idan ko Musu ma ka bernde ma ko dun holli ko gere ma si tawi ko gomdindo innamal mu'minuna ikhwa allawi gomdin be ben kambe woni sibbe ko memi o yawo mema o yawo ko memi o yawo haisi mema ni o ya Musa mo si onani ma o yi de renti haray kon du wawde watay wonu julbe be wawata fuy ma julbe be nafata fus tay wonu julbe nafetebe tum ko gonga no gasa mi wondo wawlude do e buyi wombe do haray gayna ta goddo si wana hal na wonde wi ene hala men kon du nafata do amen kon du nafata no nafa buyi nafa en goko enen taw nafata ko tawete en holli Allah hiden tawa en holli Allah no musi en ko musimo hiden andi Allah wala ka de golle do en holli mo hiden hiden tawti ka musa den tawti ka piede sede mo haisen alaka piede rade haisen alaka libale de haisen alaka warane de ko no musi en ko sibbe me wona wadirede kon ni wallahi wondude harenden ko attinde wonde hari diina taw haru habugol Allah haba annabaɓe mum haba qur'ana on e ko waytata non e iwruɓe e gomdimɓe ɓen wonino hare taw yeddugol Allah yeddana Allah ko o waɗi kon ka honɗum woni ɗum Allah taga neɗɗo Allah taga yimɓe wurna ɓe neɗɗo tagaɗo wurna wi'a tagatano ɓe sabu ɓe duwaka wurude a wurnatano ɓe ɓay a wurni ɓe men waray ɓe
ene yeddu gol fe yedo dullana Allah salano Allah hide andi aduna on fosi mobondiri la wiji tamatil insu wal jinn si fo hawto ndiri ala an yakhluqu insanan la waqafu ajizin si yimbe ben fop jinna yimbe fo hawto ndiri e malaika yobe mo'in neddo goto be taga be wawata si neddo mayiribe yo be arbe tappa mo habe fina be moccia ma be pika hawo immo be wawata tagude be wawata wurnude si tagudo on tagi o wurni be wa be wara si be wari be wawata immintinde hara ngurndam bani adama kala ko sakre ngurndam bani adama ko wanu dun tum sabu ala wawdo mo inde bani adama si wana Allah subhanahu wa ta'ala si tawi woni hunde boni kaduna do si tawi ko nokkuli hurumdi masalan ka suudu kaaba e ko waytata non ma masjidul aqsa ma masjidun nabawi si du yani Allah dan du darnete ko yimbe darne wallahi neddo no teddi ka Allah buri suudu kaaba buri juulirde buri kala nokku sabu onu sabu si suudu kaaba li baama do yimbe ben darne totondu ka si wonki ma yimɓe ɓe no wawi mo moƴƴintinde yimɓe ɓe no wawi mo artirde bal ko ubbugol mo ɓe wawi ala hande kadi ko ɓe wawi goɗɗungo idan ɗum ɗon ko Allah tun andi secret mo tagiri bani adama bani adama tagaɗo duwaka ittude wonki bani adama sowona o yeddi Allah ɓuy hara kanko e Allah eɓe mari fodonde fodore nde nde tultata wawata tagude ka ndu suudu kaaba ɗo liɓama laaɓi ɓuy wattita foti ko liɓirɓe anniye moƴƴintingol labina ɓuri ka wonno ɗo foti ko liɓirɓe anniye bonnugol iɗe mari ɗo wonɓe juurde hannde rewa Allah rewira karamukoɓe mumɓe ɓe woni mantude tawa ɓen sunnuno suudu kaaba e tewunte holliri haysi sunnama wattete siliɓama wattete kono si neɗɗo maayi gerama ha o maayi ko ndu watte ko surrugol mo ɓe waroɓe wawi wurtinde kadi ɓe wawata wurtinde waɗi si warugol neɗɗo on taw ɗum ko yeddugol Allah gongol goo taw na taw yeddugol ɗum ɗo na affaire aqida taw affaire diina taw ko yeddugol ko Allah waɗi waɗani bawɗe mum tawi goɗɗo goo o jonnani goɗɗo hay e goto possibilité waɗugol ɗum ko ɗum goɗɗo goo itti wonki neɗɗo na ko ittete wallahi haray ko ɗum fawi en enen ko duwanagol ɓe ɓay ala goɗɗum go watay ronkamɓe duwa tawi ronku darɗi ɗiɗi jemma fontanen Allah juuɗe Allah wallu siɓɓe amen ɓen falistine Allah wallu Allah mansur gazza wa ala Allah wallu ɓe wallu wonaɓe fiyede wallu wonaɓe wareede yaafo mayɓe ɓe ndikkina gañiɓe ɓe sellina ñawɓe ɓen yottanoɗaaɓe ma yottanoɗamen tooñe ɗen hey tooñuɗo e tooñaɗo fof no fota kama haray accanmo tun wata e ronku ɗum ɗon ɗum si nafaali ɓe kamɓe nafay enen bal nafay Allah jaabinay waɗi si annabijo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki wondema du'awul mu'mini torande gomɗinɗo landande Allah gomɗinɗo li akhihi wonande siɗɗo makko go bizirul ghaibi woɗɗiɗo hara o alaɗo neɗɗo torano siɗɗo mum mo alaɗo mustajabun ɓey ɗungo ko jaaboto goɗɗo torano siɗɗo mum mo alaɗo wana yiogo na fiimo ɗo na fi o kurima na fi o waɗanima ɗum ɗo no wana fi ɗum ɗo hey ko oɗo ko bizirul ghaibi o a toranto mo o anda hina toranade mo hay an a andamo dal kono a no yiratamo ni e tele ma no nanirta ni toranɗamo annabijo maki ɗum koko jaaboto ɓe maki wonde laysa shay'un asra'u ala ko ɓurata jaabade e duwa laysa shay'un asra'u ijaba ala wo ko hunde e duwa koye ɓuri yawde jaabagol min du'ai ghaibi dini duwa wirniɗo neɗɗo toranoma o alaɗo toranoɗa siɗɗo ma mo alaɗo annabi maki ɗum no jeya ma ko ɗum ɓuri ɓurata ɓuri yawde e jaabagol ko neɗɗo toroto toranoɗen ɓe watay haaɓu ɗum ɗon watay ronku ɗum ɓay ɗum ɗon hiɗe wawi
watay wawa sibbe ben julbe jogibe ferego salibe wallude watay wawa ben ene wallirembe ko wawden kon ene wallirembe duaw sabu be alaka pirede goddum go siwana fi be woni ko be woni kon be alaka pirede siwana be wi hey mene meronka ni ondum hey men jabata wurde sifadan ngurnda ko bay be wi honno men wurata sifadu men sali ko bay be jabanan be ko bay be jabani wonde be nguli Israel c'est simple goddum go wala ko bay be hay hata minna dhulla ko bay be hey wori woddi nda men jabata wuru gol e koheran owe ko dum foni ko dum wonno slogan Imam Hussein Karbala ko hay hata minna dhulla ko dum be salino be men jabata ko fala don ko si men maye be do kadi men jaba ko fala don ko ono Israel haza do men sali dum ko dum woni be wadda na goddum go anden si tawno Israel wawino Gaza wattude be ko be fala kon hanno hande Israel no habidude e goddo gomo be hauti kero imma Egypt imma Jordan imma goddo go kono na himbe accobe gere walo go ni izan habugol mabbe Gaza on ko du reni Egypt reni Jordan reni goddo sabu si be way ben non tumbe ay be memmi na goddo go gadi sabu na accobe ko himbe be tawete be jogaki hayi fus ko tawete ko neddan kagal ko boori be neddan kagal ni alla tagudo be moddini be on yewti en fi mabbe o halane be jogi jikku jogi do on don jikku o hejjata e bani adama ko kanko tum mo wakkili wardema himo wakkili di fo fi yo heddo suratul baqara aya chapande jeena e jeego alla dal don wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahazihi min al'azab an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun alla dal ya tawai be muhammad ayo yeta do an jango wa qur'ana atawai bani israil atawai al yahudu aharasan nasi sala biti yimbe ben fo ko kambe buri rerdu de yimbe ben fo ko kambe buri milede ala hayatin e do ngurdan no da wayo no da njasiri wo siko wargol yimbe siko jakkugol be siko huttugol be kambe buri yimbe ben fu yidugol ngurdan si neddo yidi ngurdan ha o waray goddo go fi o c'est simple alla tagi be mo ini be mo andi be o sifani en ko ni be atay yimbe ben fu kambe buri yidude wurugo si fe yibe wa min allazina ashraku e sirko be ben kadi labi buisi alla halani ma inde yahudo addi jikuma be wadda sirko ben kambe woni e aligne goddo ben kadi sede mo allawi ya waddu ahaduhum ay tay goto mabbe no yelo law yu ammara alf sanatin haremu e sinno o wurnete no dubi wulure e taw so wure no dubi wulure allahi wa ma huwa bimuzahazihi min al'azab du wonani no woddintina mo e lette dengo e an yu ammara hay so wurna no madum wallahu alla basirun qurendo bima ya'maluna ko be golla allawi hay me wurno ma dubi wulure dum wonani no pottina lette den e ma sabu non ka alla wana wuru gongol juuta woni afero mama yugol tinna no ko wuru gol juuta ngurdan no wadde ko welata alla ma e dodum ma hay si ngurdan da rabbidi e do wer wi alla wadi annabi jon sallallahu alaihi wa sallam be maki lizalika qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam كل نعيم دون الجنة حقير وكل بلاء دون النار عافية صدقت يا أبا القاسم يا رسول الله يا من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى يا من كلامه صدق ونطقه وحي وكلامه صدق النبي ما كيون benni kullu na'imin kala nema ko bani adama wawi nemi norde ka aduna do dunal jannati kala yana taydun ko na kandara al janna woni tey be wi haray haqirun ko jasi
kala nema ko neɗɗo neminori ɓayna ka aljanna woni ɓeyni ɗum na nemano ɗum hagirugo ko jasino si a wuuri duuɓi jeeɗu sa woni lanɗo hombo sa jogi kendi gahruna sa laami ke laamu suleimana sa woni ruwa hombo sa hodi honto sa woni hombo a wuuri ha honde a woni firauna hombo ɓay tun nema on ko duunal jannati na ka aljanna ɓeyni hagiru ɗugo ko jasino anda joni samayi wallahi ɓe watti ɗon wa kullu balain kala balau kala masibo duna nari afiya si tawi ɗum naka yiite jahannama haray ko afiyano haray ko cellalno ko ñawngun ɗuuɗi o ko ngu kaani o ko lette ɗen satti ko aduna ɗo o ko soñja on satti o si tawi tun bala o ko duna nari ɗum ko ga e yiite ngen jahannama ɓeyi haray ɗum afiya tun ko afiya tampere nde woni o si won tigi woni bofojo si koyngal go taƴi siɗe ɗiɗi taƴi hay si o wummi no gerda o ɓe maaki ɓay ɗum wana o balawɗo wana ka yiite wonɗa andu koye jamo wonɗa ɗo nan yo allah danɗo yiite ngen e nde miɗo yehi ɗo sugu goɗɗum ka hôpital ɗo allahu akbar e nder komi yiiloto ɗon mi fotti e feetuɗo kono feetuɗo on ko bofojo kadi sa yi koyɗen no wayno yarata noon a hulay kono ko feetuɗo kadi hay sukunu ndu sansi no couleur joni ɓandu ndu sansi couleur hakke man ko fali lince ɗen ko andata ko couleur hondu wonno hakke man feetere nden himo fofade kadi ɗum ko balaw modi wimi e allah la ilaha illallah wimi moodi si tawno num bete hara awa hara koyɗe ɗen hara tere ɗen no timmi wona feetuɗo tun awa wawa yahude bete hocca ƴakka joni noon wona tere ɗen timmi awa si tawno kadi o moyen awa subhanallah ala wo tawi kaka ɓarirɗa o raɓɓiɗey ma awa si tere ɗen timma hara hakkil no woodu num bete hara jooɗo to toroɗa ɓe okkore kono yiiɗo mo woodoga hakke feetere e kanugol no way noon subhanallah yo allah dandu en kono ko bala annabijon maki ɗum fou wa kullu bala en kala balaw si tawi tu woni ko duna naari na ka yiite aafiya haray ɗum ko aafiya no wallah haray balawuji ɗi rentuɗen ɗoɗi e dow mo kala ko muñagol toro allah wallah ko muñagol toro allah subhanahu wa taala haray ten accu e watta e ronku e wallitorde siɓɓe men ɓen du'a